fuddorima inde geno jurmotodo jurmitodo en juule annabi min teddudo cubaado korsudo korsinaado e berde men mo jamirden yen juule kala saha en duwanima jinnaabe men be sababu men goni ena wotete o duniya weltare bibbe fulbe andu dine maada fedde heblo sukaabe afrique dendangal bibbe fulbe le goni kala jembal don rendoji fulbe sondaneri foltima baleri lelani budalumende fere windere so budalumende feri feni fenje batake bindado nyande amde sapoy gomboy hitande ujunide sapoy jenay batake gandal nde tawno en bi'i kala nyande amde eden kala gandal mbele kirjinen koyemen faade e gande nde tawno gandal kam woni windere nde tawno danda gandal kam tigi dadi dadi kala ko woni e windere dum non tinnoden e wasiya gandal njangen gande gandal non en boyi halde wanangal demgal koko memoto e jungo sabu so tawi en jotima enen kala eden darta mamira men hanki dartene mabbe ko gandal tene gande mabbe de kala ko golle wana demde dum non enen ne woto njoroden tan eden cifo mamira men ko andube gonno taw enen ko be bawno wadde en bawa tene kadi jamanu mabbe e jamanu men walla men saha mabbe saha men wana gotum tene ma wi hande elle hande gandal buri webde nyaajirde buri welde nyaajirde kala mo ala gandal hande wonata ko jelotodo wona kalfaado so tawen kali hande maccungaago ko ala gandal nde tawno ko on woni ciagal andube rutti kadi weedi jungo ne nyaago ene joodi ne nyammine ne yarnine holtine taw kadi ganduda musibe teddube aduna eggi fayi aduna gande memotode juude sabu mawbe men hanki en jogino gande taw kadi ganduda so be ngare majabe taccha e gande mabbe taccinabe so be ngari kadi nokkuji taw ko kabordi be kaptobe benna taw be tidani cedele e kala hen do yonti be jontide hen be bennide hen enen en ngari en tawi jamanu jaatudo e technology woni kadirde kesse garde jultondirde aduno wonti danki ngoti moni kala ne soyno goddo e lejjande moni kala ne haalday goddo e lejjande dum non firti ko ngare jangen gande garde njaatine jamanu baydide hankide en bawani de hande de en bawani de hankide eden beeli eden tuuma ko e men mojji tuumde hoore mum ko yaataw ene maada musibe teddube tinnore ne gandal ko gandal woni lekki danyal ko gandal woni puccu ndado aduno kala so eden tuuma ko e men yaataw ko gonga ne tawe men taw wana wiyede tan eden jankini kono kay eden jogi gande taw eden pie partout hankinde pile musi mamira men jeltini gande darti ha pundiruki arara e nawden kono hande kadi pile ne jokki eden balitro duwa e munyal mbiyen tan munyen Allah wondi koy munbe kono kadi Allah ne wawno wiide tan munye ndejo non julbe be gondimi koy mon kono wato kabe hefre makka ala o wi ko kattode e mabbe ha tetton makkatul mukarrama julbe windir kala mbatta wangade ton e dow teddungal e bural en denka sinno kay ko be jodino be ndeji no mbaden deje hande den pieni ndeke ganden hande hay goto men farnota ko makka saka waddade lanandi wawa yaade ha ton wangade ganden Allah tagi en ay o wadi en lejji lejje kinde kinde kono kadi moni kala o widum ko dabbu kala reenira ndimaago maada wota dabbu gande jenane wiida reenira ndimaago ma ala dabbu gande ma e demgal ma ndenira ndimaago ma ay on saha kormoda bisnguma
jango watobe ndahede demde janani watobe ndahede gande janani watobe ndahede hakillaji janani watobe ndahede jikuji janani watobe ndahede e sifa mbadiji janani on saha ko monko yebodon belsindodon don kon dañandi dum nyibirde heddodo mbiye nanto ene ko hanki men tawen gala ko hanki men en gala ko hande men jogiden ko hande jenanbe e ko hanki jenanbe yo Allah subhanahu wa ta'ala faabo en musibe tedobe so bodalir men de feri feñi feñe belinabe belinabe ne tawe sarakay heydi waddani joke waddani silla en tawe lapol palol dande mayo ngol bangerewo en dañi nelditon musidde men jayndi yanke woni cheerno Ibrahima si nde wawata yaade ton yurnito golle paayo dinde battede ton e dido dumunaji kala ha tentinyandal juma ben do taw kadi ko hollirde ko rewbe wuro ngo jangi penyini mbele moni kala faw hen jide mum nde tawno musibe tedube jonde na fani londe sakaneddo nde tawno moni kala ari ko duggude e der odo hen aduna yo dañ ko duggi mbele jango dañ ko acci mbele ko acci ko dañ kadi jokkude ko dum wadi non rewbe belinaabe naabe mbi min jotta ko hande min jotta ko jango ciagal nde be guddiri dudal baba leñol hitande ujunere temedde jenay e chapande jenay tati 1993 e garde gola mariama dadda kame yadi mum kala e sikala nde musidde men jayndian keti ton be jabbi mo jabugal payotingal be guddirni mo demude yewtere kala nde tawno dudal gal ne jangina fulfulde en jangina qur'ana rutto kadi hebla hande no hebla sukab afrik yidi wadde be beedi hebla sukab afrik juude enen kadi en jaabi juude mabbe de ngam yidde waddude mabbe jungo e faandu so geno haaji nde tawno dudal gudditangal gila hitande ujunere temedde jenay e chapande jenay tati hayati do en jangina en rokkira en golla en hebla wana hunde wemde eden basi yidde ndangal bandirabe kala yobe tinno dudde men fulfulde eden jogi murtode eden jogi jaabule eden jogi ledde e ledde eti eden jogi pop nganden dum don ko siroje ne jalta hen eden jogi kala ken wi'e follere eden jogi kala ken wi'e kanje so tayen bawa jangude hen gurdam aduna ha mbayen fenyinde goddum en jahata sabu hande so wonti a jibini biye ko manja ha pharmacy chodiya serlak wala chodiya nyamanteje taw nganduda ko karab walla pompiter nganduda defado ha nirka daati wala e butulaji udda iwi leydele leydele ara ada nyammin dum biye ada jime leydi ada jime ndiyam ada jime nange donka gollana dum horema ha mbala hembe to gollal mbete ngal do gollal mangal mojjenam walla ngal mojjanta kam holto mbawmi hedde jango mi hedano gollo leñol jango mi hedano gudo besu jango mi fenyina gandal ngal keblami mbele jokka nde tawno aduna ko non fuddori dum nan musibe teddube ko be fodde jaarede ko be fodde wallede mbele ngal do dudal ene bura wurde alana batem so wana kettoden seeda e ballal musibe meden woni Ibrahima si e taw kadi ko nelado jaynde weltare bibbe fulbe kame budal yurmende may en ketto hen seeda banira debbo woni teddudo Mariama Dada taw kadi ko gardido fedde rewbe ene wondi e dudal baba leñol bismillah ma sohna Mariama Dada weltare bibbe fulbe andu dine ma fedde heblu sukaabe afrique budal yurmende hande do e belinaabe gardugol sar ablay sar sar ko ardi fof min salminima mi weltani mama godi wima ko min Mariama Dada do e belinaabe gardi do fedde dudal baba leñol jangino dudal baba leñol sasama hitinde hitande ujunere e temedde jeenay e chapande jeenay tete tuggude nden faade joni e ngal janga pular e ngal janga hen diine dino buri en hewt koy defte pular wada ko nene woni hen do min jangata ko arab dudal babel nyal ciagal jangdeldi ene wada hen gede karalleje ko wa faati goob ko faati pewnugol chaabune chaabune de gile aloe vera ha e chaabune meden pewnirade kaarite ha e diwlinaaji meden sabu ina safra ko heewi e pewna ko faati guufi yaaji taw itta ko e geweje ndemanteeri men makkaari ndi
e gawri samme e gerte e maaro min dendini ɗum min pewnoto namdi ko cellal ɓandu ala ko cillani e dara e gueɗe goɗɗe ko jiida e ko yanti hen to batte cangde ɗe taroji ɗi e gueɗe ko fate hiisa guilay ko fate gueɗe baɗoje batte coopératif aji wonnoon ndemaji min nawdi hen taw joomumen ne mbawi wadde hen ko fate jilgol en ene jentina ndemaji mumen ko wayno kaɓirɗe mumen e gollorɗe mumen e so tawi coodi awɗele foof holno gandirta ɗon jalti walla jaltani gueɗe kewɗe duɗal babele ñol ene yuɓɓina ɗum hande belnaɓe ene nawdi hen ko jangde e karallagal min golloto caggal muɗum ceerno Sarr o saaha mo gonɗen duɗal baaba leñol watti hen yuɓɓinde feeto rewɓe walla mbiyen ñalawma meɗen mawningol rewɓe gam andinde yimɓeɓe ñalawma holko addi ɗum walla holko debbo namda eko foti wadde hen eko foti hollirede hen e nder ñalawma ko hikka waɗi min duuɓi tati komin batti yuɓɓinde ɗum e wuuro meɗen beelinaɓe so yonti noon gueɗe karalleje ɗe duɗal baaba leñol waɗanno ko adi ñalawma ɗenne kadi keble naweten kollire yimɓeɓe e kala kadi woɗɓe jogiɓe kañumenne ko noon gara rente kala gueɗe juɓɓuɗi ko fate darde rewɓe hande hollire to bandiraɓe worɓeɓe ne keedani hen caggal ha arte moɗon saabu machallah wayi ko mbattonɗo koko hen jeeya min kolliri hen gueɗe kewɗe siroji ɗi mbaɗama hen siro follere nde mbimami itta koye ndema men min kolliri hen siro jabɓe min kollira fo woni hennene cabune meɗen alo vera ɗo waɗama toon guufiyaji waɗama goobuji foof hollirama e nder ñalawma he hettiyankoɓe boɗaliru mende on nani o woni gardiɗo fedde rewɓe taw kadi ko beelinaɓe woni duɗal baaba leñol taw kadi ganduɗa ko rewɓe keblete hen eɗen gandi sa yeehi e magasin uji mawɗi ko wayno supermarché en eɗen tawa toon siroji jabɓe siroji jabɓe nan toon siroji follere nan toon siroji nantoon ha mbayno leydi taw ganduɗa iwi koye leyɗele mawɗe ndeke ɓe so tawi ballama ɓe gonat ɓe mbaɗat ɓe keblat janggo ɓesguji men donat ko jahateɗen paggoyo kaake jenani ko eɗen jogui ha timmi ɗum noon musidɓe tedduɓe en mahi duuɗe français ha mbayno leydi en mahi duuɗe arabe ha keewi eɗen jogui duuɗe qur'ana holko saabi en mbatta hen duuɗal pulaar mbaɗen hen duuɗe men pulaar janggen ɗemgal men ngal mbitten leydi ndi ganden ɗo foti remede basalle eɗo fotani remede basalle ganden leydi ndi holko ndi foti wawde yaltinde holko foti wawde nawtedi e ndiyam so tawi eɗen ndema woten deppisade hen ndiyam ha ɓurta facture aji men beten mbawa janggude ɗum nde tawno ken remiyankoɓe e ayniyankoɓe e awiyankoɓe e feƴƴiyankoɓe e woɗɓe e woɗɓe hay sañiyankoɓe e ɗatiyankoɓe foof ene meɗen ndeke firti enen awiyankoɓe janggen gartiren e duuɗe ɗe awo ngo kollen sukaɓeɓe holno ligu natirta e fiile holɗo ligu ɓuuri wawde sabbinde ko gandal so en janggata ɗum e ɗemgal men e duuɗe men en jahata saabu école awone woodi e nder windere nde batoje mawɗe garoje ne gawa e nder maaje men wona mere addiɓe addiɓe ko jangde ko jangde woni ɗon musidɓe tedi ɗum noon firti ko kala ko janggaka yahata aduna hande o kala kadi neɗɗo ne waɗa wona mi tawri babam ene waɗa mi ñembi mi waɗi ala kala hande ko tawrumami babam nana e duuɗe jangge gaare janggen jaltine caɗele debbo foof yo waw ñootol debbo foof yo waw morol debbo foof yo waw fewnude cabune on nani o haali ɗo cabune alo vera hande ko kanje alɗini yoga e sukaɓe worɓe e rewɓe e nder windere nde wiyaɓe goni koye loge croix walla fraternité taw wona gonga jogui ko société ji mawɗi to banggue états unis d'amérique sa jokkodire mabɓe ɓe nelduma kala kene wiye carnet mum ɓe nelduma ene waɗi kerameji mum ne waɗi cabune mum ne waɗi patuji mum boristeɗe ñiiƴe ay ne waɗi kosameji mum ne waɗi pop mum wonande joguiɓe woni rafiji oɗon gandi alo vera holko safrata e cancer ɗum noon musidɓe tedi ala no mbatten so wona duttoɗen toon to beelinaɓe kettoɗen jangguinowo duuɗal baaba leñol biteɗo Mamadou Oumar Nia e ballal musidɗo meɗen woni ceerno Ibrahima Sy bisimillahi rahmani rahim ko ardi foof on calminama on juurama on ñaganama Allah moƴƴere ko min Mahamadou Oumar Nia mbiɗi jeeyaɗo e beelinaɓe e goto e tergal fedde baaba leñol
ko min jogi yewtere yi daalu je modon seeda ko weltare sun adan min halde kono wana wawde halde so tay dañi so tay welti mo non dañu ko kalda ay jewtantumi non ko fedde men weltare bibbe fulbe andu dinama fedde heblu sukabe afrique gardugol sar abdullahi sar do e bilnabe ko ardi fof ko yiddi jubbande matam jubbande on seeda e ko faati ngundam dudal babaleñul dudal babaleñul ko ngal jibina woni duubi seeda sabu hikka en wada ngal duubi nogas e jeegom sabu ngal jibinama e hedde hitande ujunere e temedde jeenayi e capanɗe jeenayi e tati e tuggol nden faade hande ndi woni koye golle ndi woni koye jangde e to banggue jangde ende jangguino duuɗe ɗe ene mbaɗi duuɗe certuɗe seeɗa to banggue jangde ende jangguino pulaar ko ɗum ɓuuri himmude hen ko ɗum ɓuuri kadi yajje hen ene jangguira hen arabere nde seeɗa ene jangguina hen qurana emin jogui jangguino qurana emin jogui jangguino ko faati diine e kadi ko gorko dari tinniɗo daraniɗo golle ɗe ne wiya Malick Diallo e ko ɓendi ɗum ko duuɗal ngal e ngal jangga karallagal walla e ngal jangguina karallagal e ngal jogui kadi pelle juɓɓuɗe juɓɓinaɗe saabu ene jogui keesuji ene mbaɗi keesuji kono koɓe mbiyata keesi mittel boñuji ganduɗa boñuji kalis jencinoji tawa ene gollore kamɓe jeyaɓe fedde ɓe walla minen jeyaɓe fedde ɓe goto foof ene yiitu hen hoorum ene gollo hen ene waɗa hen fayida muɗum e duuɗal ngal noon ko mawɗum e ngal heewi janggoɓe e oɗo saaha emin jeehi ha fodde capanɗe jeetato e quelque janggowo e emin ɗaminini kadi joni nde gollal waɗa foof kadi ene dañe yimɓe wonɓe kadi hesɓe natoɓe kadi sembinoɓe walloɓe min sembinde duuɗal ngal eyyi komin jogui hen tan seeɗa ko ɗumini ko banggue banggue worɓe to min kewani almuɓe muɗum no fewi to banggue sukaɓe rewɓe min ɓuuri hewde saabu to worɓe to somi ƴeewi mi somi wi capanɗe jeetato e quelque min jogui hen worɓe tan ko hedde jeegom en jeeɗiɗo hen eyyi ko ɗum tan woni hen caɗele to banggue worɓe to min kaldo e moɗono so ɓenni joom galle mayram o heddilɓe ko min ɓuuri hen jogade duuɓi kono nde tawno ko yidde waɗi foof so tawi yiiɗi gollal tan hankkadi an jeeyeteɗa koye sukaɓe jeeyeteɗa koye mawɓe jeeyeteɗa koye ɗum ɗo ko mawɗum noon duuɗal ngal kam hande o saaha e ngal yaari yesso no fewi emin belti emin beltani on emin ñaago noon Allah moƴƴere yo jaam e kisal woni moɗon yo ndenka Allah woni moon eyyi emin jiiɗi noon jiyon min gandon duuɗal godal duuɗal ngal emin ñaago Allah moƴƴo o kadi nde ɗiɗo ha tato ha nayo ha ko ɓuuri ɗon foof e moɗon aroɓe ɗo min jewtide mumen jiya duuɗal ngal jiya gueɗe duuɗal ngal e on saaha kadi ene rokka min sembe eyyi on jarama yo Allah yo moƴƴere min beltanima hen ganduno jeeɗal mo ganduno ɗo ko jeeɗal moƴƴo ko tinnima waɗi gollal makko gollal ngal fonno wadde kadi so tawi mi yiiɗi ɓeydude hen to banggue juɓɓudi ko mawɗum golle ɗe juɓɓi nde wonno hande min jogui weltare no fewi mawninde ñalngu rewɓe ngu so tawi wiyama ñalngu rewɓe noon woɓɓe cikkata ko feeto kono ala wona feeto ko yoltude hujjaji rewɓe walla haalde yoga e gueɗe rewɓe ko ɗum woni ñalngu ngu eyyi woɗɓe noon jaari koye feeto kono minen min mbiyani feeto minen min mbiyata ko yoltude hujjaji rewɓe e juɓɓude amen hande nde min natani golle ɗe min puɗɗori ko ardi foof ko jaɓɓade hoɓɓeɓe jaɓɓade hoɓɓeɓe jaɓɓogal ngal ganduɗa bismade ɗumen waɗi ɗum ko mayram Aissata Hammé nde waɗi ɗum gasni on saaha mayram ari waɗi konngol muɗum juɓɓugol e bismade bismago huftidingo e weltinde yimɓeɓe e haalde yoga e gueɗe fedde nde nde o gasnde noon min pawi hen kadi duuɗal ngal ɓe jimi hen yimre ko faati e gonka rewɓe nde ɗum ɗon ɓenni min dokki debbo goto jeyaɗo Allah moƴƴo nde ɗo kayiɗi ɗo kañumne waɗi hen yewtere ko faati e gonka rewɓe nde ɗum ɓenni min jotti seeɗa min mbaɗi awluɓeɓe jimi hen kadi jimɗi ka belɗi kadi baɗɗi fayida min duttiti noon yidde ha hollude yimɓeɓe ko golla koɓe gollata ko wayno cañu ko wayno affaire liggimaji hen e ko nandi hen ndeema hen e ko nandi hen
min gummiti hen noon min jotti seeɗa pour foftade caggal ɗum noon ko kikiɗe hen min goni hirlitade kadi fuɗɗitade golle ko ɗon taw min jarata. Allah jarama, on jarama. Musibɓe tedduɓe, buuɗal yurmede ene feeri ne feeñi to cuuɗi meɗen woni berinaɓe. On nani golle payodinde baɗaɗe toon waɗi ɗum ko rewɓe e worɓe. En kettima musidɗo men woni ceerno Mouhamadou Niang, Oumar Niang e ballal musidɗo men Ibrahima Sy Ndiafo ɗon jeyndenke weltare ɓiɓɓe fulɓe jahanɗo en ha yetti toon holliri golle mantiniɗe, guila e siroji jaɓɓe, guila e siroji follere, e guila e cañu, guila e jangɗeli, heblo ñooti e jangde, taw foof kadi ɓe kebla pewnugol caabune koye ɗemgal mabɓe fulfulde. Musidɓe tedduɓe, ɗeɗo gueɗe so jiyama enen wonɓe caggal leydi, wonɓe guure men, en potani hettude en caggal. Ɓe mbi noon wulago jamma accittake e goto. On nani worɓe ɓurani nottade, ɓuri nottade ko rewɓe. Ndeke en gandi hande to banggue jangde rewɓe ɓuri en dadade, to banggue golle kam ɓuri en sirguinade, to banggue remde nambuji ko wiyete hande liggimaji woni jardinaji. Kala ko fati banggue liggim ɗum jogui neɗɗo, wona maaro, wona te, wona lingu, ko liggimaji jogui neɗɗo. Ɗum waɗi noon ne waɗa conseillé neɗɗo fo ɗo woni yo ñam liggimaji, ko liggim woni gurdam. Ko ɗon ɓe keedi, musibɓe tele, ɓe keedi jibinde ɓesnude, ɓe balla en, ɓe ballodira men gurdam en aduna. Ɗum noon woto keenen ɓe caggal, woto keeden caggal, gaare ballodirene mabɓe. Bel ɗeɗo gueɗe kala ne jaara yesso. Mbimi duɗe men guila e Qur'an o, guila e français o, guila e pulaar o, yo wonte heblo. So tawi en beddima guite men, en jeehi ha Thailande, holmo taweten Thailande? Dalai Lama woni wonɓe e diine buuda en, buddhisme en. Oɗon gandi diine jine kewi, ne woodi l'islam, ne woodi buddhiste, ne woodi catholique, ne woodi protestant, ne woodi ne woodi. So tawi neɗɗo jibini ɓiyum ronki wawde ne heede hono no mbatten ni enen, heewi ko nawande ceernajo, kamɓe mbaɗa ɗum. Kono en jeyi seernaɓe mabɓe ɓe jogui ko galleji mawɗi, ko ɗum mbaɗana waɗa duɗe nder. Taw an suko saari aɗa jangguine diine o, aɗa wiya kadi holko jiɗɗa wonde. O wi min jimmi wonde ko qaadi ñawowo, jimmi wonde ko docteur, jimmi wonde ko spécialiste, jimmi wonde ko inspecteur, jimmi wonde ko ɗum inspecteur ne heewi sifaji. Ne woni inspecteur jaaru to banggue ndiyam kuɓa woni pétrole. Ene jogui inspecteur jaaruɗo ko fate banggue leydi gam ndema, jaaru to banggue diƴƴe, saabu eɗen gandi ne jogui probléme diƴƴe ko fate banggue jaram. Ndeke alay saago duɗe men ɗe watta heblude hebloji gandal, taw gandal so joomum yalti ene heɓa kayit mum mo ene tindina yalti ko ɗo beele kadi wawa feññinde hunde. Musibɓe te, ɗum woni gandal. Tinnoɗen natten tumde koye men e wiide en mbawi Qur'an, en mbawi sari, en goni anduɓe, en mbawi haalde français, en mbawi windude anglais, en goni anduɓe, en mbawi haalde arabe, en goni anduɓe. Ala, goppen funtude yimɓeɓe, goppen funtude koye men. Tinnoɗen garen janggen gandal wona haala, gandal wona ɗemgal, gandal ko ngal memotongal e junggo. Aɗa jogui gandal, aɗa wiya aɗa jogui gandal, a haalat. Taw kadi haala ka an hoore ma ko hen ñammintoɗa, hen jarnirɗa, ten haala ma ka wawa feññinde gollal. Riwtata ko gollal e aduna, saabu riwtata gadi addantuma ko kulol, rento ha ndentoɗa hanki ko tawnoɗa mamma ko wona booni. Ɗum noon yo nattu gaare janggen gandal. Gande eɗene piye fi en ko ngakkude gandal. Eɗen mbiya eɗen jogui gande. Aha, kay hanki eɗen joguino gande kattorɗe, hande en gala gande jaduɗe jamanu. Ɗum woni haala ka, musibɓe tedduɓe. Tinnoɗen janggen gonga e gonga. So en tongui foof en ƴeewi, ma en taw rewɓe fulɓe janggani no worɓe fulɓe janguirani ni, ko noonne rewɓe fulɓe janggani. Goppen wiide debbo so janggui ha dañi juldude yo darto, debbo so janggui ha ɓooyi yo rokke gorko. Ko mi mboɗo jaaɓi, kono annene gorko o andu a janggani. Sa oɗo debbo mo a janguinani walla mo guittuɗa jangguimo, so jibini ɓiɗɗo wonata komo janggani, aɗa lora gurdam ma, lora debbo, lora ɓiɗɗo.
taw aduna hande wonde député nan don wonde directeur nan don wonde inspecteur nan don wonde sage femme nan don wonde docteur nan don wonde goddum e goddum nan don o alni hanyeni fo wari westerno bank so debma liggi wala bi liggi mo ton bura foftindema adi hanyeni fof hôpital ado e analyse uji ani yumma e mama e bama so tawi debma e bi woni ton wolluma ndeke ngare tinnolene koy men musibe tedube ganden gandal ko Allah cey eden poti janguti eden ponno jabaade do henna banimin debbo sohna Mariama Sy Touré woni madame Touré mo Libreville Gabon kono non o joni manki labde seeda kono sikela ma en garto hen so Allahu lamdo jabi musibe tedube en nyaakima yafu en fiin fi awana seeda ma en ketto seeda ko fate bangé jokkugol Mariama dadda dudal bab leñol ey dudal bab leñol ha joni ko hen gonden ko yidde artude hen tan yidde labbinande on bandiran be yettiyankobe meden weltare bibbe fulbe andu dinema budal yurmende dum non ko faate doge jangi jangobe min jogi ko doge tati rogere adande rogere bimmere rogere tati dudal babe leñol jangini biiden hitande ujunere temede jene ciban jene tata do gonnin do ko mawdum alhamdulillah yettere Allah janginobe jeego ma jalte mabbe ko ben peccitaay dede doge badade do do gonden e der doge badade e der dudal babe leñol ko non kadi doge batte karalleje de peccira rogere fof ne wadi ardibe dum ne wadi husbe dum feewnobe ciabune be ko bangi wadobe ko faati gufiyaji di ko bangi feewnobe kadi ko faati siroje fof ben kadi ko bangi kono dendangal jencudi ndi artat tan ko dudal babe leñol ko kanyumen kambe jidi ni be jubbinirta jidi fofof kono gollotobe wada ko par gomuji gomu fof ne andina golloto ne andi sabu ko gollo jokkude wana hennena nyalawma rewbe yonti tan walla won ko foti wadede tan dudal babe leñol subima dum do ne wadana hollira ko hunde wuraande ko tabisi ko ko jokki alaado darti kanyum ko gollal no jangde de yaari ni gede karalleje den ko non jukkiri on jaarama bandiraabe hettiyankobe budal wirmede en beltanima no feewi bandiraamen rewɓe tawetewe toon to beerinaaɓe sohna Mariama Dadda woni gardiiɗo fedde nde golle ma jooɗi peewi ceerno Mouhamadou Oumar Nia tambiɗo jangde dudal baaba leñol min beltanimama no feewi e sohna Mariama Sy Touré walla mbiyen Touré Sy min jiɗino fawde ɗo hen leful ma kono noon ene manki yettade en beltanima musidɗo men Ibrahima Sy jayidenke weltare ɓiɓɓe fulɓe jahanden ha toon golle mon jooɗi peewi musibɓe tedu mbatten haqqillaji ɗe ɗo gueɗe ko gueɗe juɓɓude payodinde ko enen goni woni enen mboɗo heewi wiide kalɗo jahdende maadi dartinen dottuɗen e leydi e duuɗe janggen keɓoɗen keblen ɓiɓɓe men ɓe mbasa yewitade janggo ɓe gona yewitaɓe kono so ni jaruɗen ngal ɗo jabal ɗo e duuɓi seeɗa sen ndenake mbaɗat paaf haade men wadde paaf tinnoɗen ƴeewen demal musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sara Abdoullahi Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah ñallane musibam tedduɓe